Batake jammo o jingi kam o towi kenal duƴƴi bempeje mayo hango ndiri gite njori mijo ƴeri mijo dogi hoti bilbasi saram bilbasi sare satigeɓe sare seɓe sare jambareɓe mayo woni kerol temi woddi mijam jimi e sare tano mbuɗo minula haysinno koye majal olel yettinoyi paynel pattuwel ɗanaki hayre majjuɓe kaƴel dem Musa moññaki hayre yulde suudu foru wali suba nana dari cunne marñaje kaƴel annabijo ha damme ne ketti ma mbattu totta totti ɓataki gilli gila Abdallah muminina tuddirde waliyaɓe legal les dingirel farba dingirel kente dingirel jama sara galle amen legal dow ha sincan gori baba demba mi yejjitani yettin salminago tan eliman lirwan laaɓi tigi ko nde rewo ronka nde worgo hoɗa ciwri dedoyam galeyo galel yettin ɓatake kaymbiri yelle nenne nene salminago gilli salminago korse wuram jowol sari yo wilode wajjuɓe ndeni